saka surtout non sobal bandamen dum non ko sobalagal e fotan ko ben ko ti hutrade dum no fi bi parce que Allah wadi ko wana min hutorto dum ko ko non poti hutrade dum ko na Umar wadde o do dendama ne heewi o wi no Senegal e hore mum no fonno hutrade baba mal ko Allah wadi wana min wadi e jokkundiral mo dañmi ngal e possibilité ji dañmi di ko be so bi kotoro ni dum non no hanerta ni tawanno ko en buri do en neddo non kala ko jeeda ar yahar porta dum terta dum bada ko andi keba her resultat Allah jaram on jaram yo Allah rokken tawtorede mo wuri tan mi den koy julde kor eden beedi en gostaki kadi Allah rokkan fandende projet ji di do fof ha jettu den e tourne ji men jidi wat inshallah rabbi ba be jogi hen ngir seeda kadi na lan gadal man Body 25 minutes. I'm going to go to the hospital. Dimi ngannon gede ci denni baba wona ci jow baba koy development woni kadi ko jibira den ko eden dogay horndolde wona politicien wona lamdo ala men ko pouren hay dara kono hokkel kaaje ji o joji di jippin men mabbe bi de noa sol kono hal ka yane mabbe do jonno ko do be pirti kan fodu kawru kadi hawra an wona nalan ka gal nangal wona fi jidde gal ko development mam to wal yimbe kadi di tubal fof ni yoda ene yode nalan ka gal Emin jetti Allah, emin jettan ma Allah, kadi emin duwana ma yo Allah beedi. Ala kompanye ma madu. Bidi yetti Umar Wadda, no feewi. O, ko miyam. Kono girñani min jokkude ifade ñalawma hande, min taju hiren hay saha goto. Mi meeɗi wiide ma ɗo e ɗo sukken taydaɓe goto. Baba Issa Darman, olo, ko min taydaɓe goto. Goggo Astil, ko kañum wi kam kaat ken taydaɓe goto. Astil binti, olo. Ko gonga.